Baaba, fus min a bonnaali. Ko min woni yiɗaama. An noon a yaltee ko suudu. Ko mi jaabi on ko ɗon mi faalaa yo muññano, Allah muññano ɗon lan. Min fus sa jaabaaki ɗum. Ɓay tun mi yiɗaama ɗum. An on a yaltee ko kan noon anndi. Fus de min a waɗaali. Ko ta sikku yiɗa waɗi lan ko ɗum. Fus sa waɗaali. Ko min woni yiɗaama ko suudu ɗo. Wullataa ɗo fenaande. Oui, alors, nana tout. Ah, je suis prêt à sortir maintenant là. Ok. Non, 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 problème non. Min a haalay lan tout ko no faaliraɗa, après on va voir ce qui va venir faire. Non. Non, non, c'est ma petite sœur, mi anndaa ko ngu waɗi. Ok. Non, non, après ici, moi je vais venir là-bas voir. Après ce qu'on va faire, ndaara, qu'est-ce qu'on peut faire ensemble, quoi. Il n'y a pas de problème. Awa, tout. Oh, mon gars. Qu'est-ce qu'il va faire? Tokanen. Tokanen. Hoore no musti. A tuuti? Noon jaɓude. Mi anndi, mi lanndi si tawi a tuuti. Tuuti. Maafe ko mi ñaami fof ni. Na maafe ko ñaamuɗaa ko. J'étais là à la terrasse en train de parler au téléphone. Mi yiɗa doga. Mais pour moi ko problème waɗi. To ko ɓernde nde ñawi. Ɓernde ma ƴawi, tokar nene. A tuuti. Hey. Hey, jantolam yaami. Tout de suite. E yahay jooni. Ko to e fus waɗa. E regarde, an e min tout de suite à l'hôpital, e yaha jooni ka laptaani. Yahay waɗa visite ma o, mi annda ko honɗum woni sombo. Si tawi noon ko ko mi miiji kon, ko ko mi soupçonni kon, ko ko mi huli kon, tokora nene. Si mi ittaali luɓaaki ma kin, haray lutta ko mi anndi. Ça, je te le garantis. Si ta, jantola. Ko to na. Jiwo, no mi alaa wowlude, mi ƴewtiima. Ok. Gaynu ɗon ara mahi. Viens à la maison, ara mahi. Mi natta kala. A yahay kala. Mi ñaami ko woni. Mi inni. A nanay ko mi wi ko? Mi inni a yahay ka laptaani, d'accord? Ok. Ok, tu viens avec. May, may, arga, mi nana waɗa coore. Tension on a yi'e na ngari ko ma na changé, lanndata ko lan ko ndu waɗi. Ina jokki tun jokkugol téléphone ma, billa an a fiidini goɗɗo. Anndi jooni ko ɓay miɗo permettre ma waɗugol kala ko faalaɗaa. Sinon ɗum, tu peux pas venir chez moi. Tout te change, yaha taw wistoɗaa, arta jooɗoɗaa comme si c'est chez toi. Est-ce que a faamude? Donc a waɗiri ɓa, a waɗiri kaka ma, waɗu ko faalaɗaa. Quand tu finis aussi, tu vas rentrer. Minima min sa aray quoi, mi woli, mi wolitike, mi woli, mi wolitike. Vu que ɗa anndi mi yaltata ɗo, ɓa ɗa anndi mi alaa woni. Si Allah marno golle kam mi golla, a tawata ɗo nan ɗo. Mi haalanima siɗa arde ka wowlanam. Na ɗo hoɗuɗa, haalanam, je veux savoir. Fii on no ñande goto ta kawiraɓe an ar ɗo tawta lan ɗo e kawiraɓe. Sa tabbi lan ɗo e maɓɓe. Tyson. Min si mi noddima feƴƴaade mi déplace ɗum yara. Parce que anndi ɗum ñande ko téléphone. Mi sikkitoto souvent mi na ko no gasa ko non koye jooni men mi suttumise ɗum. Est-ce que tu vois? Tyson, ko addi lan ɗo hannde na ɗuɗɗen gollala. Allah waɗi mi gayni ɗo tagol. E mali ko watten ko mi lottike mi ari mi jooɗi. A faami, e mi haali ɗum ɗo mi yaha ko tokota ko lutta ko suudu. Hannde mi yawno ko hôpital. A yeeyno ko hôpital ni. Sa yeeyno ko on. Tyson, na yeeyno si mi yeeyi, sa yeeyno ko mo. Tan non dalan jaaboraade. Ko ma mi lando. Ɗum on ɗo toon feƴƴiri, mi jaabo ma ɗum no kono sa yeeyi toon ko honno. Ko mi anndi ko mi nawma ka laptaane. Ok. Awa ko anno toon feƴƴi? Mi yehi docteur ɓe, ɓe visiti lan. Ko kamɓe ko mi reeduɓe. Ndeysan. An hakkunde ma Allah aɗa waawi reedde o leer ɗo. O leer o âge ma ɗo. Ko gorko mbo reedi mo. Hi? Ah. Non, tu me dégoûtes là, quoi. Ha gorko mawɗo. Ko mo reedi ma? Ko Allah no aɗa waawi daraade mannuɗa goɗɗo reedinama o leer. Tawi so landuɗa lan min, ko mbo reedini lan. Bien sûr que oui, ko ma mi lando, parce que ɗen ɗe welti. Tyson a nawnaali. Hoore fof salama musre parce que no ɓuuɓi. Tyson, fi Allah accu, fi Allah. Eni ɓe wonda. Hi? Mbiɗa anndi ko feƴƴi kon hakkunde men. Ko nde wootere pe. Ko nde wootere. Kono awa lanni. Jooni kun falayde. Donc si je comprends bien. No accum jaɓat. Mi reedi ma. Nde wootere kono yono. Nde wootere kono yono. Iɗan. Mi yawaaki ma andan nde wootere. Mi inni wata yawola. He, Tyson. Ko min anndi ko jokku. Andan nde wootere no reedina. Min mi annda ɗum no. Annda ɗum. Ay, chaque fois aɗa haylaade. A waɗi ka waɗa. Je dis que question réponse. Mi wii. A waɗi ka. Mi annda ɗum no. Min ko nde wootere. Annde yo tamma. Min ni ko nde wootere mi waɗi dosha avant ɗum tawi ɗa haylaade. Ko min anndi fenno ko ɗa kan sare wal nokku goo. Hi? Hannde a haalane lan tan. Je peux dire, ko hannde mi haalanta ma, parce que ko hannde haalanta la mi haalana ka cuuɗi. Min e waɗu nden nde wootere ɗon, ɗum ko wonɗa wiide ɗo. Hari mi reedaali. Ko on ɗum ɗon non mi habbolan, habbolan. A waata yaade. Reedoya nokku goo. Ɓaarɗa anndi a fuɗɗike reedude, ara e ñakkina lan. Si mi ɓuri e faamude, ko ɓayɗa anndi yehi hari a goɗɗo goo reediniima, arɗa absittuɗa ko mi wolan ma kon, si je comprends bien, c'est ça. Subhanallah. Mina subhanallah. Wota haalana ɗum non. A faami. Tyson, hannde kono mi fala ko te ɗuɗɗinaɗo. Min joni ɗuɗɗinaɗo, parce que nani nani reedi ma. Ɗum no an tigi ɗa. Min joni ko hôpital. Walla la mi yetta bekke hannde. Hannde kono anni, hannde kono anni lanni. Ko mi hirtora. Na heɓo paasi de yawgol ɗo no kelkaani. Ko yaata ko fof pare tawa lan ɗo. Tyson. Iɗa anndi ko Fuuta mi yori mi ari ko koto. Siɗa fala kundara wiyata, min ɗum na haaju an non. Walla woni Fuuta na Fuuta, min mi annda ko Fuuta iwɗa. Min on s'est croisé, tu dis que la façon dont je suis, ça te plaît. E weldiri ha non. Tyson, fi Allah. A faami, donc a yaata Allah accu ko ta ɓuusi hoore an. Inni a ñakkinta lan, c'est ce que je te dis. Mami jonni mo hoore an ha. Iya, jonna lan hoore ma, ɓara nder a waatike goɗɗo. Kuma jonna lan hoore ma. Ene, so a miijitotaako. Mi miijitike piiji buy goy. A miijitotaako. Je te dis. Billahi a miijitotaako. Sina ɗum nde nde wootere ko innuɗa ɗo. Tu sais parler, non? Na fi. Non, tu peux parler. C'est moi qui parle. Sina ɗum nde nde wootere ko innuɗa ɗo ɗo. Kontu. An tigi ɗi nande ɗum ɗo reedi ne. Doucement. Je suis vraiment désolé. Ittu fi Allah. Je suis vraiment désolé. Mi reedi ma. Ko an tigi. Ok. Allô. Men ko hôpital. Allô. A faami, donc, Tokara Nene, j'ai des doutes. Miɗo dutti mo haa seli fowti. Miɗo dutti mo, ko min ma o noon lan dutti mo, lan dutti mo. Fii on no mi duttiri Tokara Nene. Mi ƴetti Tokara Nene, mi yehi hôpital. Mais, ɓay mi ŋewti, malheureusement pour moi, nde ñande, tawi mi heɓi appel urgent kam, mi doit hendagol cewɗi, mbuuɗi quoi. Min mo jooni, yo docteur on suivanam mo, ko ɗo ɓe ɗumanno. Mi arti ka suudu. Mi landike, j'ai redemandé. Yo hollan ordonnance ji ɗin ma résultat ji makko ɗin, impossible de montrer ça. E kadi fii laaɓangol ma, lan tañini hatta ko pellet on sina reedujo o ma Allah. Ko bandiraawo an non nguy. Mi wi'i ko bandiraawo an en. Acci, acci mi. Ɓay. Ɗo waɗe erreur ji koy. Ko erreur ji non. I landu lan. Comment j'ai fait? Comment est-ce que ɗa waawi wondugol e bandiraawo ma nder suudu? Ko gonga o ton baka. Mais tu le permets, yo yaltu ɗum l'heure de parle à l'heure voulue. Ha soupçonne. Mais tu connais, tu sais quand même que je suis très rigoureux. Oui. Bah, oui. Andy, je suis pas méchant, mais très sévère. Oui. Donc, si tawi Tokara Nene waawi waɗugol sugu ɗin piiji, elle l'a fait. Ok. Mais na yango tippi. E kadi non, mi faala, an kadi ya tefu mo. Ko gasa, hannde hannde na e rewɓe. Mais vu le monde de la technologie, aujourd'hui nous vivons de la science. Donc, a waaway yi'ugol mo tun, en l'intuitionnant, tu sauras. Est-ce que Tokara Nene o ko sowiiɗo ka na sowiiɗo? A annday. Billahi. Donc, ko ɗum ɓay mi ma ɗo, min no, min o ɗo. Andi.